Quel est l'objectif tel que je le vois de ce qu'a fait la Russie ? C'est de nous dire Holko woni faandaare nde e no njiirumi ni e ko Riisi waɗi ko? Ko wiide amen, njiɗɗon ko wallude Ukraine, ngaddonon nde hoolaare ndeenaagu, miin mbeɗa holla on e baɗe am ɗe, wonde kannoɗon ko woƴeede ndeenka mon onon e koye mon. Vous devriez mieux vous occuper de votre propre protection. Bon. L'exercice que nous avons fait de coalition des volontaires. Golle ɗe min mbaɗi ɗe, hono dental yarlitiiɓe, e ɗum nanndi etee e ɗum yaadi e darnde amen, kam e ndeenka amen to fuɗnaange Europe. Ko ɗum sooynino e gollidal amen e nder OTAN. Waɗde, ina waɗi faayiida hollitee wonde ko nafoore tan wonani amen e reende Ukraine, sabu noon ko ndiin leydi woni e damal ndeenaagu amen minen fof. Kono kadi min njokko reende weeyooji leyɗe amen ɗe. Et continuer à protéger nos espaces aériens. Nous ne pouvons pas laisser installer l'idée que la Pologne, l'Estonie, la Roumanie. Min mbaawaa woppude ina laya miijo wonde leydi Pologne, Estonie, Roumanie ngoni ko e sahaa famɗeende doole. Sabu daawal paangal ngal ko Allemagne, caggal mum ko minen. Waɗde koko jojjanno amen min ndenta, min njogoo hoolaare. Donc, il est important que nous soyons unis, que nous soyons crédibles.